Ko adii fof mi salminii on, mi salminii gooto fof innde mum e yettoode mum. Bon, match o amen joué de, amen joué moom. Heddii noon ko amen dañi occasion ŋaaji kadi mbarow but o suwa arde. Te amen jaggi kadi inchallah après deuxième mi-temps o, so min joué ma but o ar jooni so Allah jaɓi. Ko Ceerno Haali, ASC Madina Ñannga quoi. Bon, amen joué match amen, comme il le faut. Min jouanno ko contre vent, ɗum tawi affaire o desi muusde seeɗa quoi. Ɗum waɗi ɗum. Mais kam, so min dañi nannude tan min nannat. Min jouani pour waɗde défendre, pour waɗde ƴeewde nul o quoi. Mais so min dañi nannude goto rek, min nannu pour waɗde gagnade match o quoi, inchallah. Non, non, on garde la défense avec lucidité quoi. Ok, on gère, on gère. Par ce que amin nganndi Juwalo ne heewi doole, te amin njogii attaquant jawɗi. Mbeɗa anndi kadi so min paddiima, ma min mboddu heen, hamin njalte e match o. Goonga ni muusi noon, muusi, muusi. Kono Allah walli amen, hamin njalte e match o. Min mbiyata tan ko alhamdulillahi rabbil alamin. Eyyi, ɓaade noon min dañi nul. Objectif o wonaa ɗo. Objectif amen ko yaade final. Eyyi, objectif amen ko yaade final. Ɗum tawi hannde ko fof min mbaɗi heen. Kam min njoginoo fof min mbaɗi heen. Kadi haa jooni ne heddi gasaani. Laawol nen continue. On njaaraama. Weeɓaani, ne muusi. Par ce que a nanat fof, a wiyata fof. Eyyi, kono heddi o ko muñal tan, mbasa jaabaade ɓe. Par ce que wonno jaabortoɗaa ɓe tan, ma yawruta fotaani yawrude. Eyyi, ko ɗum tan. Mbeɗa wasiyoo ɓe noon, yo pewnit tan ma moƴƴu inchallah. Eyyi, ko ɗum tan njinnoo-mi heen haalde. Est-ce que ɓe ngaranta mo? Mi anndaa, min noon objectif am moom ko heddaade Médine Niang. Eyyi, ɗum woni objectif am. Par ce que kam mbaɗani kam ko weeɓaani. Kam cukalel tokosel, te so mi ƴeewi nawetaan o, min ɓuri heen famɗude e match aji kikiiɗi fof. Eyyi, kam mbaɗani kam ko kadi weeɓaani. Mbeɗa rutta ɓe teddungal ngal ɗoon. Mbeɗa yetta ɓe kadi no feewi. Bon, ko adii fof ko mi sikki alhamdulillahi rabbil alamin. Ko adii fof ko huunde fof Allah jogii. No Allah hoddiri fof ɗum yawta ko ɓural. Mbiɗa wiya bonne continuation à l'ASC Madina Niang. Félicitations encore. Et du courage à l'ASC Kawral. Ils ont pas démérité. Ko ɗum aduna amen ko victoire, mais Allah hoddiri min dañi match nul. Mbiɗa sikki match nul kadi arrange ani amen, ko victoire tan arrange no amen. Allah hokki amen nul, donc on concentre sur ça rek. Alhamdulillah rabbil alamin tan min mbiyata. Yo jig amen tan. En tant que capitaine ɓiɗɗo Njum Walanaajo, woni heewɓe ene mbiya équipe o ko équipe mawɗo hannde, leegal ɓurngal mawnude e Njum, kono toujours e jogii problème ko faati e bannge joueur, mbela ko entraîneur woni problème mon walla? Non, ɗum kam problème entraîneur kam min ngalaa ɗum, min ngalaa problème joueur aji encore. Heddoro gooto fof kadi e analyse mum, gooto fof kadi e vision mum. Kono minen kam nous restons soudés, nous restons concentrés sur notre équipe. Mi sikki jiiɗo ASC Kawral fof jaggirta ɗum équipe tokos. Te so leliima ɗaantaako sen hawra e mum. Donc minen toujours on a des difficultés so min kawra équipe mum baawɗo wonde fof, min dañat difficulté ji tan. Mi sikki ko noon kadi a dañat difficulté ji, mbaawa waɗde remonté pour l'année prochaine walla pour match goɗɗo. Mbiɗa sikki ko ɗum tan woni ɗum ɗo. Kono ko yimɓe supporter amen, mbiɗa wiya ɓe du courage, c'est la vie dal. Hannde ne waawi bonde, janngo tawde feende ko arata janngo. Mbiɗa sikki yoɓe teey tan, ɓe continue championnat yeɓde. Alhamdulillah rabbil alamin, tawa alaa gaañuɗo heen, championnat yawta e dow jam. Manama yimɓe fof joue ha année scolaire o ara, yimɓe joue avant année scolaire o ken ara taw yimɓe joue final e dow jam e fair play. Ko ɗum tan ñaagmi. Je ne sais pas, mbeɗa waɗi min kam mbeɗen ɗo tan. En tout cas moom mi fawaani e ballon, fawaani he nguurndam, fawaani haydara. Ça dépend e disponibilité rek. Kono kam mi woppaani bal mon kam. Eyyi.